assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salminde juurade yafnade wiide alhamdulillahi bil alamina garen ɗo ene tongen tongol ko janggano ko e nder fatiha jangganoɗo o nde wonno windanoma to alluwal to kono ɗum laaɓano toon heɓe goytima ɗum toon ay ɗo ay banani ɗum ɗo woni siñiji nani mimrak nani allif nani ay laam o nani ay ha saqir nani ay ara nani ha tongu nani nunrak nani yanara nani ay ɗeɗo sappo kanje balluma mbawɗa windude bismillahirrahmanirrahimi ɗe sappo mbawɗa windirde bismillahirrahmanirrahim jangunɗa o famiɗo nde mbeɗen ni gustino bindi seeɗa ɓe mbawɗo winde moƴƴi eyi ɗo moƴƴi ayi ɓeydaɗo seeɗa ɗo eyi ɗo kadi ɓeydo seeɗa ɗo ɓeydo seeɗa e moƴƴidina ni ay ɗeɗo karfeje koɗe sappo goni ɗo ba jorɗo adi rewi hen sinara rewi hen mimarak rewi hen allif rewi hen lamara rewi hen ha saqiru rewi hen ara rewi hen ha tongu rewi hen nunara rewi hen yanara ayde ɗeɗo sappo garata mbaɗa daniyenne ay ɗo mbiya ay banani gadda siñiji ay ɗakka hen gadda mimarak ɗakka hen dirtina gadda allif ay lam ɗa lam e lam goɗɗo gadda ha saqiro moni ay dirtina gadda allif gadda lam ay gadda ara o ay gadda ha tongu o ay gaddoya mimo ay mimo gadda mimo ni wonno ɗo ala alif jowiɗo allif o so ari tan ay wadde gadda nunrak gadda allif e lam e ara e ha tongu e jubriya woni e yanima jubriya ay mimar aray gasi ay ɗo joni a waɗi feere karfe sappo ɗe a windi hen bismillahirrahmanirrahim ayde joni teskede oɗo ba woni ba o ɗo woni siñiije mimarak allif o nani lam o nani ɗo ay lam ɗoyta ha saqiro nani allif lam arti ara o fuɗɗi arde ha tongu rewi hen mim o arti allif taƴƴo woni allif jowiɗo arti nunrak fuɗɗi arde allif lam ara ha tongu arti jubriya fuɗɗi arde mimrak arti gasi ɗeɗo noon ndendinɗa rokkuma wawde windude ko jiɗɗa windude ko ay nani ay joni sa joni ni ƴeew seeɗa ɓeydo ay
ɓurti ay usa seeɗay moƴƴiɗo gasi ay a bisimillahi rrahmani rrahim ma a windi ɗum joni noon mbaɗa dani henne ɗo jippina ɗum ay ha yooɗa ganda ko jangata ko karfaje ɗe ndendinta mbawa janngude ko jangata ko ɗon ɗo karfaje ɗe a wawaɗe ko bindata ko yahata ɗum wallanma wawde janngude jangde nde wadde hoto heeño hoto heppu hoto haaɓ yaaton jam ma limore nde kayre wallanma wawde yettinde faadare ma kaɗen ɗo ƴetton kuɗi mon e karneji mon kadi mbañito ɗon jangon ɗum ɗigga so ɗiggi tan nafoore wonde hen nde ko onon jewona minen yo Allah hokku en nande e famde e gollirde ko wiya ko ono wiɗani ay nan jiide yon tableau nan ɗon ha ɓuura ha weela yebde walla weela kadi wanjitade ba woni ɗo mbaɗa ni ɗo woni ba momta ɗum ɗo waɗe eyi tawoɗo ɗo woni ba siñiiƴe mimarak allif ɗo ko laamu ɗiɗi gon ɗo wiya laam ha saqiru allif laam artiɗo ara ɓeydi ha tongu ɓeydi mimo artiɗo ɗo fonno wonde ko allif jowiɗo kono allif jowiɗo wawa windade clavier he waɗa allif taƴƴe tan ganda ko gotum nunarak allif laam ara ha tongu arti jubriya ɓeydima mimrak arti ni foti ɗum ɗo tan sa wawi ɗum tan andu jangde ma yawat wadde mbaɗen ni kefta alluwal ngal mbawa ɗum wanjitade jangga ɗum ɗigga ka fay sappo ba jorɗo sinara mimarak allif laamara ha saqiru ara ha tongu nunarak yanara koɗe sappo kañƴe dokkuma windude bisimillahi rrahmani rrahim kañƴi kadi dokkanma windu goɗɗum ko musidɗo moɗon giɗo moɗon saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillahi bi alamina on jarama yo Allah wallu yeren